weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takusan yoni to ganguel Mamadou Demba to ganguel makko boodi to baba ngol to appe sakoɓe to ganguel Soule to kanel to ndulumaji ko on takusan juula ha to galle Ibrahima kan katantinde mbiɗon to Agnam Yeryaɓe kabaruji men e ɗemgal Pular e gaddili kabaruji men ma en koɗɗoro to leydi Mauritanie e nder leydi Mauritanie ma en kal tigui e keblugol nogas e jeetati lewru jolal taw ko manditare leydi Mauritanie ma en kal kadi e manditare koninkoɓe leydi Mauritanie jubbini tigui e ñalawma hanki e nder wuuro men Nouakchott to leydi Sénégal ma en kaale ɓortugol wutte teddungal oɗo biteɗo Khalifa Sall to leydi Mali ma en kaale jillu taw ko jillu 72 heures mo Ibrahima Boubacar Keïta waɗi tigui e nder diwan Sikasso to leydi Zimbabwe ma en kaale ñawoje puɗɗi taw ko yimɓe gollotanoɓe oɗo biteɗo Robert Mugabe kabaruji men jolam jaberi ma en jaa ha to leydi Yemen to leydi Irak to leydi Indonésie to Chine ha to dowlaji ɗin Amérique bisimilla mon e kettuki oto goɗɗe joni joni jañoɗen kaburuji mon e ɗemgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo hoore bir nogas e jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sote musidɗo mon Ghali Abouba kono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men aset hanki nogas e joyi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeeɗiɗi koninkoɓe ɓe leydi Mauritanie ɓe mawnini tigui manditare koninkoɓe leydi ndi kongollo noon waɗi laaɓi capanɗe joyi e jeeɗiɗi koɓe mawninta on ñalawma mbiyen kala ñande nogas e joyi lewru jolal hitande kala ñande nogas e joyi lewru jolal hitande ɓe mawnina on ñalawma mbiyen ñalawma o noon mawnina tigui ko nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie mbiyen ene ardinde en mawnitade noon oɗo biteɗo Ahmedou Wul Abdallah tawa kadi ko kañum woni ko wiyete ministre de l'intérieur woni jagorgal kalfinade tigui gueɗe nder leydi tawa kadi ko kanko lomti ngalɗo jagorgal kalfinade tigui o fate nden ko woni ministre défense mbiyen kanko lomti ɗum woni tigui wiyete intérim mbiyen caggal noon kanko nde o dardi noon e oɗo biteɗo Mouhamed Wul Cheikh Mohamed tawa kadi kañum woni chef d'état major kañum woni mawɗo koninkoɓe ɓe dardiɓe tigui ɓe waɗi ko wiyete revue de troupe mbiyen en tawtora nden mandita ɗon cukku makko kanko mawɗo koninkoɓe o cukku makko ene tawtora kadi mawɗo koninkoɓe mo hinde gendarmerie e mawɓe koninkoɓe mo hinde garde national ene tawtora nden manditade kadi oɗo biyeteɗo directeur général taw ko toppiɗo ko fati sécurité leydi ndi ene tawtora kadi oɗo biyeteɗo directeur général mo douane ene tawtora kadi ɓeɗo taw kadi ko mawɗo wiyeteɓe ancien combattant e nder nden manditade kadi ene tawtore hen oɗo biyeteɗo Wali Wuro Nouakchott taw ko banggue west ene tawi mabɓe kadi oɗo maire taw ko maire mo legal Liksara mbiyen manditade nde noon yuɓɓinama tigui hanki ñalawma hanki o nder wuuro men Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗen mbiyen noon ñande aljuma ɓennuɗo ko garmi gara musɗo waɗi tigui hakkude koninkoɓe ɓe hinde police e ɓeɗo yimɓe seppannoɓe kay caggal juulal juma yinnoɓe tigui yaade to ko nokku taw kadi galle lamorgo leydi ndi ɓe jinnon noon ko hollirde mettere mabɓe e namdade kay oɗo biteɗo Wul Khaytir yo ware Wul Khaytir noon bindinoɗo windande mum ene ñinga tigui nelaɗo men mo Jame Kisal woni mbiyen garmi gara musa noon waɗi hakkude mabɓe e ɓen koninkoɓe ɓe hinde police mbiyen noon koye gan sanga noon nden tigui oɗo taw kadi ko policier goto biteɗo sergent Abdoul Jalil ko nden tigui o yaltini grenade omo yiiɗi tigui weddade e ɓen waɗannoɓe seppo ko ɗon tigui grenade o fette junggo makko ko ɗon junggo ngo taƴi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men mbiyen ko hay oɗo saaha joni ko keɓugal tigui woni keɓugal noon kam yidde kay mawninde manditare leydi Mauritanie e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott tawa kadi ene tawe wilaya mo gorgol mbiyen noon manditare capanɗe joyi e jeeɗiɗi woni 57e anniversaire mo leydi Mauritanie manditare noon tawa kadi ko manditare nde hono mum meeɗa wadde e nder leydi Mauritanie saabu kay ko manditare mo oɗo arara e kesso tigui ñiɓete ko manditare kadi mo jimol jaam leydi Mauritanie fuɗɗoto yimede tigui hakkude yimɓe foof e nder ngoɗo wuuro wiyetego Kaydi
haydi mbiyen noon manditare nde ɗamini tigui wadde ko ñande nogas e jeetati lewru gonɗen ndu kono tigui ɗe balle foof ko fetoji e guiri garaji goni tigui e nder ngoɗo wuuro ka haydi mbiyen aset hanki o ko kursi pucci tigui waɗi toon tawa kadi ko yesso oɗo biteɗo Mohamed Wulveyli noon kañum woni conseiller technique jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui ko fate jeunesse et sport e yesso kadi oɗo biteɗo Sow Ahmed tawa kadi ko kañum woni délégué régional kalfinaɗo ko fate sukaɓe e coftal ɓalli e nder mo wilayamo gorgol yimɓe tata noon taw ko ardinoɓe walla heɗɓe yesso ɓe keeɓi tigui jeenari mabɓe ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kadi e wuuro men ka haydi mbiyen hono jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigui ko fate jangde taw kadi ko oɗo kalfinaɗo ko fate jangde hono biteɗo Isilmu Wul Sidil Mokhtar Iseyni Wul Sidil Mokhtar mbiyen noon o udditi tigui hanki kanko taw kadi omo yaade walimo gorgol ɓe udditi tigui walimo wuuro gorgol biteɗo Yahya Wul Cheikh Mohamed Fall mbiyen ɓe udditi tigui ñalawma hanki o ñalawma aljuma o ɓe udditi tigui lycée goto e nder ka haydi taw ko lycée inniraɗo lycée d'excellence noon mo ka haydi ko nokku tawe tigui e nder wuuro he mbiyen on lycée noon waɗi ko kalsuji jeegom omo waɗi kadi ko wiyete laboratoire omo waɗi waɗi laboratoire uji ɗiɗi omo waɗi ko wiyete salle informatique omo waɗi bibliothèque goto e cuuɗi taw ko cuuɗi balduɗi omo waɗi kadi bureau ji taw ko gollotoɓe hen mbiyen ko adi noon komo uddito on lycée biyeteɗo lycée d'excellence taw noon ɓe mbaɗi no jillu mabɓe yurnoyade kay walla visitoyde oɗo lycée biyeteɗo lycée pilote tawateɗo e nder ka haydi o yadino toon noon koye directeur régional kalfinaɗo ko fate jangde o yiyat e oɗo kadi biyeteɗo hakim muqaddamo kaydi ko kamɓe tigui jano toon sen ummima to leydi Mauritanie pay tan koto leydi Sénégal mbiyen e nder suudu sarɗoyeji leydi Sénégal e kala saaha ene heewi wulde jaw kono hankkini no wulide hankkini wayri yiyede e nder leydi Sénégal mbiyen ko kikiɗe hanki ha yetti jamma ko hanki tigui ɓe jooɗino gam yidde kay ɓortude wutte Khalifa Sall taw ko wutte teddugal sarɗiyankagal ngal ɓorino Khalifa Sall maire mo Dakar uddanoɗo tigui ñande 7 lewru mars hitande gonɗen du mbiyen noon e nder kaso mo rebi e nder kaso to noon ko toon tigui kadi o suuɓa yo won sarɗiyanke leydi ndi mbiyen yo won goto e sarɗiyankoɓe leydi ndi caggal noon nde o ɓorni on wutte sarɗiyankagal o wawata ñawede mbiyen e ñalawma jamma hanki walla kiyiɗe hanki o noon wutto o ɓortama makko ha laaɓi caggal noon nde suudu sarɗiyankoɓe jooɗi ɓe dukki tigui ha wuuli nde ɓe dukki ha wuuli noon mbiyen ko nden tigui ɓe pelliti sudde juuɗe e nder sarɗiyankoɓe jooɗinoɓe hen no 125 koyni junggo kay wi e yo wutto ɓorte mbiyen ko nogas joyi tan mbi ala mbiyen noon ɗum waɗi tigui ko sanga 23 heures ko nden tigui ɓe gayni batu o noon taw kadi ɓe kawri wutti one ɓorte ha laaɓa yogay noon ɓeɗo taw ko sarɗiyankoɓe taw kadi ko lundi ɓe kolli hen mettere mumen no fewi ɓe kolli hen mettere mabɓe no fewi noon e ɓortugol ngollo ɓortugal ɓe kolliri tigui rewani e lawol ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e ngoɗo wuuro wiyetego Tivaouane noon en tamini tigui mawnide ko fate kay mawnitare nelaɗo men mo sallllahu alayhi wa sallam manditare kay jibinede nelaɗo men mo jaam e kisal woni hono oɗon noon biyeteɗo Aziz Ali Ndiaye noon ko promoteur économique ko opérateur économique ko promoteur kadi ko fate lambaji mbiyen noon taw ko combaji mawɗi kanko Aziz Ali Ndiaye noon o waɗi balal makko taw ko balal paydingal faade kay e Tivaouane faade e ngoɗo wuuro wiyetego wuuro Modou mbiyen fodde temedde ɗiɗi naggue e gueloɗi kay e maaro e nebam ɗum tigui woni balal makko taw kadi ko balal makko faade oɗo jamma mawlude jibinede nelaɗo men mo jaame kisal woni o holliri noon kanko Aziz Ali Ndiaye wonde kay ɗeɗo balle walla ko waɗi ko o tawi tigui ko jinnaɓe makko ne mbaɗa o tawi ko bam makko ne waɗa ɗum bam makko ne wiiri tawi ko bam mum ne waɗa ɗum o hollori noon kanko noon somo wuuri omo selli kanko e miñu ko en so wi kay ɓe ɓeydani e moƴƴere ko bammaɓe waɗannoɓe jiiɗa ustude eɗen ñaago Allah tan nde Allah hebbinta hono makko en kadi nde Allah lomtinta dennagal koɓe peeri hen ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e oɗo biteɗo Assane Diouf noon ko neɗɗo tigui neɗɗo taw kadi kutortoɗo karalla kesse noon saaha foof ene ñiiga laamu ene ñiiga kadi seednaɓe o paani almameɓe mbiyen e ɗe balɗe noon o memno tigui ko oɗo taw kadi ko joguide konngol ɓeɗo wiyeteɓe murid en haalo pula noon ene mbiya ko ɓande resi guesa ceddo ko nden tigui almuɓe murid naɓe jinno tigui wardemo o dogui tigui o suuɗoyi walla o nangga tigui oɗo saaha mo tawi e juuɗe ɓeɗo wiyeteɓe digga mbiyen jamma hanki walla ñalawma hanki noon ko yummakko kanko Assane Diouf o ko yummakko tigui yiya tigui e radio walla nana tigui e radio taw ko radio wiyete radio Zig FM yummiraɗo ɗon ene ñaago kay yafuya ene ñagonoɓe yum yafuya ene ñaago yafuya faade dendagal murid
naɓe faade kadi e dendagal ɓesgu bakke en faade dendagal ɓesgu so ɓeɗo Serigne Bamba Serigne faade ɓesgu Touba nde ɓe jafotoma kay ɓe jaafo ɓiɗɗo o kanko yummiraɗo noon o holliri tigui kanko hoore makko o muridnaɗo kadi omo yiiɗi muriden ko woni sababu woni tintinde ɗum noon o wiide yummiraɗo o hay sinno koye ñalawma he maayi ko Darussalam o ubbete yidde tengtide noon wonde kay ko murid kadi galle mabɓe foof ko murida kanko yummiraɗo o haalani ɗon tan o holliri wonde ala foof to yahani ala foof sernaɓe o dogani beele kay omo ƴeewa ñagodeji Allah e duwawuji kay beele ɓiɗɗo o nettawani no wani kono o ronki eɗen jomnoma tan yo dogo waɗa feere o jikkodira e Baba Gouro ko ceerno malnaɗo jabanaɗo duwaw kadi malnaɗo gueɗe baɗi ni hennene ha joni côté leydi Sénégal kettoɗen kalen noon e oɗo diwan biyeteɗo Kafrine e nder commune Kafrine ko gorko goto taw kadi ko biyeteɗo monsieur Mbaye kanko noon ko gandu tigui o heewi tigui o arde jamaji omo waajo mbiyen noon caggal ɗum noon deke so waajima jamaji ɗi hawa andi tigui matériel goɗɗo hen so tawi ko matériel moƴƴo ko hen tigui o ɗaccata ha yimɓe gayna o rutto hen noon o wujjaɗin matériel uji ko wiyete matériel de sonorisation ko wayno micro ji en ko wayno ɗum ɗo gueɗe kewɗe balɗe noon bafluji en ɗum fof heewi wujjude o nawa mbiyen noon o naggama tigui e nder commune he tawa kadi ko nder commune mo Kafrine o nagga kadi ko junggo e nder sago mo wujja matériel o mbiyen o saaha joni noon omo tawi tigui parquet mo Kaolack kanko noon mbiɗen omo wiye tigui monsieur Mbaye sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon payton to leydi Mali mbiyen Ibrahima Boubacar Keita ko hoorejo leydi Mali kanko Ibrahima Boubacar Keita noon o waɗi no jillu makko tigui ko wiyete 72 heures e nder région mo Sikasso guila ñande nogas e ɗiɗi ha nogas e nayyi lewru jolal gonɗen ndu mbiyen noon o adiri jillu makko noon o ñande alarba nde nogas e ɗiɗi o yetti jolal o yettima tigui nokku biyeteɗo Bougani ko nokku ko cercle mawɗo noon e nder diwan Sikasso o joddima noon e yimɓe hewɓe taw ko mawɓe diwan e mawɓe aadaji e yimɓe laamu mbiyen o joƴini ɗon enveloppe taw ko million ngaji 5 o joddima toon kadi e pelle kewɗe ko wayno pelle sukaɓe pelle rewɓe e pelle grioji ɗen pelle noon fedde fof o rokki ɗum enveloppe taw waɗi million halis CFA o wayi noon kadi o fayi kadi to ngoɗo wuuro wiyetego Kumantu noon mbiyen ko tawe tigui taw kadi koye nder diwan Sikasso mbiyen e nder on diwan noon o toppirima tigui ha kay kene wona million ngaji 55 e temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi ujunere woni 55 millions 182 mille tête woni ko jawdi taw ko kunori e melori e cikoli noon tawa kadi ɗum kadi ko waɗe ko wiyete vaccination woni pikkira mbiyen ɗum noon woni nimo belamma no feewi ñande nogas e nayyi jolal 2017 ko nden tigui o udditi pont goto taw ko pont biyeteɗo pont Koro barrage mbiyen ɗum noon waɗi tigui ñande nogas e nayyi jolal ko kikiɗe mum noon kanko Ibrahima Boubacar Keita o arti tigui e nder lamorgo leydi ndi Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen kaali noon oɗo biyeteɗo Sidiki Diabaté ko malinajo goto kadi ko jimowo ngana ko ɓi Toumani Diakate mbiyen e oɗo saaha foof noon yimɓe hewɓe guinanaɓe ene ƴamamo tigui nde o arata kay o mawnin toon oɗo jamma tigui jamma biyeteɗo 31 décembre gam mawnin toon jamma e nder leydi Guinée walla mbiyen e nder wuuro Conakry mbiyen ɓe kawri noon e oɗo saaha ɓe kawri tigui nogas e jeegom million taw kadi ko franc CFA nogas e jeegom million franc CFA ko ɗum tigui woni koɓe kawri ɗum noon ene hawra temedde tati e capanɗe jeetati million taw ko franc guinéen ko ɗum tigui ɓe kawri eɓe dokka tigui oɗon nalanki gam arde kay fujji toon jamma goto sen ummima ɗon ko ɗon payten to Zimbabwe Ignatius Sombo noon ko ka Isandu Sombo ko kañum tigui wonno jagorgal leydi Zimbabwe kalfinaɗo ko fate koppereje mbiyen ko neɗɗo kadi ɓattinoɗo oɗo biteɗo Grace Mugabe joom suudu Robert Mugabe ko kanko noon omo jeeya yimɓe idiɓe nanguede caggal kay filñitare kuninkoɓe wanno e nder harare lamorgo leydi ndi ko kanko kadi woni gadano kadi ñawede ñalawma hande o naddede tigui yesso ɓeɗo kanko noon ñalawma ñande o naggande o tawama tigui omo jogui fodde million ngaji $10 tawa kadi ko e nder galle makko mbiyen o naggama noon ñalawma hande o noon o darima tigui yesso ñawoɓe kanko woni kadi gadiɗo ñawede taw koye laamu Robert Mugabe e nder leydi Zimbabwe koto leydi Égypte paden mbiyen noon caggal jangu musgo wannongo tigui e nder jama e mo leydi Égypte e nder diwan biyeteɗo Sinayi ha waɗi temedde 3 neɗɗo mbasi hen pittali mumen mbiyen guila noon yimɓe hewɓe noon kolliri hen mettere mumen no fewi saabu kay guila ñande 11 septembre 2001 caggal kay jangu wannongo walla attentat bannongo tigui nder dowlaji ɗon ari faade oɗo saaha joni yimɓe jiyani jangu wanguni hewde mayɓe mbiyen noon woni ni noon mettere julɓe hewɓe kadi ha tengti e laamu leydi Égypte hono oɗo biyeteɗo Sisi Al Fattah o holliri hen mettere makko no fewi kadi o wondi wonde ko baɗowo ɓeɗon baɗɗuyanko
konninkoɓe golle bonde no feewi koto leydi Tunisie paden mbiya noon caggal nde policier goto tawa kadi ko policier warno e saaha kay garmi gara hakkude waɗannoɓe seppoji e konninkoɓe mbiyana ñalawma hanki o noon suudu sarɗeji mo leydi Tunisie ɓe goti tigui kuulal ngal noon ko gam yidde sembinde kay ɓeɗo konninkoɓe ɓe hinde police ɓe hinde gendarmerie ɓe kollori tigui e nder leydi Tunisie so policier kay saaha seppoji so tawi kay gañi neɗɗo walla so tawi felli ɗum walla wari ɗum on konninko ñawetake mbiyan noon ɗum noon woni mettere monde tawa kadi ko ɓeɗo ɓesgu Tunisie naɓe ɓe mbaɗi seppoji muusi noon hollirde kay ɓe beltaki e ngal kuulal kadi ko yamirde konninkoɓe ɓe policier ji ɓe yo mbarɓe kabaruji men Jolam Jabberi ko joni hoto goɗɗe kabaruji men Jolam Jabberi pudortoɗen ko to leydi Yemen noon ko yimɓe jeeɗiɗo tawa kadi ko jeeyaɓe ndeɗo fedde wadbuniyankoɓe wiyeteɓe Al-Qaida tawa ko mawɓe nden fedde ko kamɓe tigui mbasi fittaji mabɓe e jamma hanki sanga minuit mbiyen noon ko avion ngel gotel